Jayde zone Afrique andini wande ko ɓadiɓe Umaru Sissoco Embalo o heɓi oɗo kabaru yahugol makko to Congo Brazzaville ko laana ndi waw hoorejo leydi ndiɗon woni Denis Sassou Nguesso Guesso nawimo jamma hanki ɗum noon wona ko hawni sabu ɓe ɗiɗo ɓooyi jokkodirde ɗum fuɗɗi ko guile Umaru Sissoco Embalo suwato arde e jappere laamu Guinée Bissau andinama ni jokkodiral mabɓe no wayni mawnude Umaru Sissoco Embalo heewi nodirde oɗon ko baba caggal liɓugol laamu makko noon Umaru Sissoco Embalo molino ko to Sénégal to Bassirou Diomaye Faye jaɓɓinomo hoorejo leydi Sénégal o andini no wonde ma jeeyo e CTCEDEAO yahoɓe koyɗe jaam beele Guinée Bissau ina hepta laamu muɗum potal kono aljuma hanki hoorejo jagorɓe leydi Sénégal Ousmane Sonko holli e yeeso suuɗo sarɗiyankoɓe ɓe wonde o yaadani e kan haala saabu eɓiyol makko ngol ɗiɓugol laamu ko malde caggal ɗum ɗon kadi yiyama yogi e ɓiɓɓe Guinée Bissau wonɓe Dakar ina mbiya yo Umaru Sissoco Embalo ruttoto Guinée Bissau ɗum ni holnetama ina jeeya ko ɓeydi Umaru Sissoco Embalo yalti Sénégal faade toon to Congo e ko andini jayde e zone Afrique laamu Embalo ko ñum liɓuno ko ñande 26 duɗo lewru ndu gonɗen balɗe tati tan caggal simgoji ɗi